Allah mi som wuro dole mi acceta. Alaikum salam. Mai awurta ken. Kiɗaɗo am. Na'am nay. Haɗo joni ni ɗo ko fe'ata? Semtuɗo kam fa waɗi mi ɗon numa ko feƴƴi ɗo ka mi fotam joɗa O on. ñalli faɗo joni ko yasemi. Allah min kam accugo wuro ɗo nangi am jotta kam. Aynani may boldino do mi dilla wuro Barka mi yam tefa jawdi ngam ayi koye gontiri ɗo. Koye keɓi fu daga jungo sey honduko. Enen ma en kara accu e karna woɓɓe. To jonta bo semtuɗo wari waɗi miɗo yiya mi fotai mi wurto ngam ɗum semtuɗo leñol ami fu semti mi fotai mi wurto ma. To ngam may miɗo yiya mi dillan. Muñu heɓa hakkilana saare. To mi yehi Allah waɗi woɗi komi heɓi mi waɗa ko turanago ma na haysi a fuɗɗa felu feere. To ngam may amin amin min kam mi yiya mi dillan daña kiki ɗo ngam hanayi mi acca weeta ndikka mi dilla kikire ɗo fina mi fina wuro Barka ngam heɓa enen fof e ñama barka mago. Goɗɗum ɗo kam ayi to a yehi a riskiya toon a wartini wala ta haala ma. ɓuran amma ko nde yimɓe daga jungo sey honduko kam ɗum yahata enen ma en kara accu en karna woɓɓe kay dillugo dole yiɗi a hawtanam kare am ɗon limse ɗo hawta a wannam mo gagare ɗo fu a hawta a waddanam limse am fu kadi a wadda heɓa mi dilla. Amma fa muñu woodi ko numti useni andi to goɗɗo nasti nde wuro ɗo hani waɗa ɓornugal jamanu to jotta kam amma useni tefanan limse am salla jajuka ɗo ka jamanu ɗo kanjum ɓornoto to mi nasti ɓe mbiya lalley mi nasti wuro. Giɗaɗo an giɗaɗo an. Ɗon wa belaɗo hatta min dilla ɗo belaɗo yawu useni yawu jonta kam gertoɗe mi acci on jam baali mi acci on jam kay marɓe ɗi kam ɓe eeri joni kam sey kadda kakkilana dabbaji ɓikkoi ɗo e ɓikkoy waɗini amin hakkuɗum useni lawal tani habda ya jam amin kadi to sey to ɗum hatoti Dilli, ci abbiamo con